assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe AOPD TV tawateɓe nder e bowal leydi kala jaam Allah wale moon caggal calminade kon jettore gote mon ɗo wawi wonde ino wawi wonirde min calmini min juurima min ñaagui mon duwaw kono kadi min neldi on duwaw ko yettere Allah en jetti jomiraɗo joom baɗe bawde kokkuɗen fartangue dartaɗo e oɗo subaka aljuma sappo e tati lewru août addan ɗon holko sifa e kele gadane jayndeji leydi Sénégal en jetti noon yeeɓiyankoɓe PWD TV nder e bowal leydi kala nden hoolare nden yidde ngal pellital ngal ɓe kokki PWD TV eɗen ñaago Allah yo duuso ɓooya yomin ɓooya wadde kene weela wonno onon kadi yomin ɓooya weltidonno saabu fartangue o tiguiya eɗen kewi wiide walla mbiyen fulɓe ne mbiya so ngamriti guyoɗi ko yumma jagge ballaɓe walla sen gardama hen ha ɗon ko noon caabi min jetti min calmini min juurima hande e ganduɗa hoɗo ñalawma aljuma ene wayno yogue jayndeji leydi Sénégal garti e gonka Covid-19 jokkuɗe e leyde kono kadi jokkuɗe e ganduɗa ko addude fayre nder johlidi Sénégal e oɗo saha noon jeyanenkoɓe leydi Sénégal mbi ko ɓuuri hen tampude ko ɓen ɓe ganduɗa ko deɓadeedi ganduɗa ko rewɓe sowiɓe ɓuuri hen tampude oɗo mboɗo Covid-19 ɗum woni ko ganduɗa ne ɓuuri artude nder jayndeji leydi Sénégal e o subaka aljuma goditirten ko nde ɗon jaynade karte ɓe mbi ko pandémie Covid-19 femme enceinte en danger ene wayno ɓeɗon rewɓe sowiɓe ene gonda koye kulol goni walla mbiyen ene kula hen no fewi saabu tigui ganduɗa ko nayo mbasi hen pittare mumen to maternité ene wayno ɓe mbi ko 4 décès maternel et des cas pulmonaires grave enregistré hôpital to Youssou Mbargane Diop tawte ɗo e nder lamorgo ngo Dially Diop Sango Mara ene wayno accouchement ji kewɗi walla mbiyen jibinirgol kewɗi e ɓeɗon rewɓe jibinata kayya taw ko ganduɗa timmani walla mbiyen yontani ɗiɗon lebbi mumen jeenayyi kono kayya e césarienne oɗon koko ɓeydino hannirta ni wiide ɓeɗon jeyniyankoɓe enquête caggal kan noon ɓe kolliti obésité woni ganduɗa ko o hedde ɓandu no fewi kame diabète e ganduɗa tigui ɗum ko wiyete asthme ene ɓeyde ganduɗa ko laygol oɗon mboros Covid-19 to banggue ganduɗa ko ɓeɗon rewɓe soyiɓe ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde e nder enquête e oɗo subaka en tawi hen kongi professeur Abdou Aziz Diouf o wi ko vaccination walla mbiyen ngeesu ngu ene ganduɗa kayya ene wawi ustude alhaali ganduɗa ko wasgol pittari wona ganduɗa ko ɓeɗon rewɓe ɗum ne tawi nder hello joybo ndeɗo jaygue caggal kan ɓe garti e ettido ganduɗa ko impact socio économique ganduɗa kay holko Covid-19 hol loriɓe hen ɓe kolitiya ɓe mbi ko kina abbo hitande walla mbiyen duuɓi ɗiɗi souffrance gueɗe baɗe noon ene wayno de économie walla mbiyen faggo leydi ndi ene wayli no handini ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde enquête e oɗo subaka aljuma jayde lasta e oɗo subaka ɓe garti ha joni ganduɗa koye alhaaliya ɓeɗon debba deedi ɓe mbi ko Covid-19 waɗi chamboulé walla mbiyen wayli tigui ganduɗa ko alhaaliya cellal ɓeɗon ɓe ganduɗa kayya ko o joman deedi en kono kayya wayli production e nder aduna foof ɓe mbi kene tolno e million piccalla nayyi taw ko deedi hen grossos ne désiré ɓe kolitiya 12 millions de femmes ont été privées des services de planification familiale kena abbo ganduɗa ko million ngaji sappo e ɗiɗi taw ko rewɓe kañumen kala koko kaɗonno walla mbiyenno kokono ko coppal wadde planning familial woni sababu de grosses uji ɓeydi e nder windere nde kala walla mbiyen deedi ɗi ɓeydi e nder windere nde kala ɗum ne tawi nder hello jeegomo ndeɗo jayde las caggal kan ɓe ganduɗa kayya ɓe gaari oɗon fannu dawrugol yadude natal on horejo Pastef Ousmane Sonko nude tigui ganduɗa sukaɓe ɓe yo mbat bloqué commission ngaji ɗi foof ɗum ko ganduɗa ko kongi makko konko Ousmane Sonko ene wayno noon ɗiɗon kongi makko puɗɗima nanede saabu Pastef Dakar waɗi ganduɗa kayya ɗiɗon kongi makko waɗi bloqué ɗiɗon commission ngaji électoral foof Barthélémy Diaz kañum kongi mum tawi nder ndeɗo jayde o wi ko nous n'accepterons pas d'aller dans une période de contention sans le fichier électoral wonde de ɓe jaɓata yaade ɗiɗon sumgoji taw kayya ɓe jaɗan tigui e oɗon fichier électoral ɗum ko hello jeeɗu ndeɗo jayde las caggal kan alhaali viol pédophilie lesbianisme menace de mort ene wayno noon ko gorko mo ganduɗa debbo mo ganduɗa ko duuɓi sappo ni tigui o yarata transforme une fillette de 6 ans en objet sexuel et atterri en prison ene wayno oɗon suka debbo ganduɗa ko jaggi ko cuulel dewel guel duuɓi jeegom o watti ɗum objet sexuel walla mbiyen gueɗe kantoruɗe en mbaɗe guel ɗon cuulel dewel taw kay ko kanko ganduɗa tigui kestoro ɗum ɗon ene wayno noon oɗon suka debbo faamo junggo kanko guel ɗon cuulel guel duuɓi sappo e nayyo faamo junggo wotorno guel cuulel dewel guel duuɓi jeegom ko ɓuuri hen yaaje ene tawe nder hello ganduɗa kay ko nayibo ndeɗo jayde las caggal kan les échos arti e oɗon bras de fer hakkude ganduɗa ko Aminata Diak e oɗon tigui Abdoul Mbaye caggal ganduɗa kay ko oɗon alhaali ganduɗa ko kaɗon haala wonno ko hakkude kanko e joom suudu makko on gonnoɗo ganduɗa ko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal hono Abdoul Mbaye ene wayno ganduɗa ko alhaali temedere million ɗi ganduɗa tigui omo jogui walla mbiyen omo foti hokkuduma oɗon gonnoɗo cuddiɗo makko ene wayno ɗum noon ene tawe nder ndeɗo jayde toto cour d'appel mo Ziguinchor ɓe ganduɗa koɓe mbaɗi renvoyé les deux parties toto ha ganduɗa ko jeeɗiɗi lewru octobre nde woni nde ɓe jawate walla mbiyen nde woni nde
ñaworde yanata on gonnoɗo premier ministre ene jeeya ganduɗa kay ko huuji kinantoɓe mo maître Kori Sène gam kaya wadde appuyé on maître Sadel Ndiaye ɗum ne tawi nder ndeɗo jayne kono kayya ɓe garti e gonka ɓeɗon ɓe ganduɗa tigi ko rewɓe ganduɗa ko sowiɓe e alhaali oɗon covid 19 ɓe mbi ko 4 femmes enceintes emportées par le covid 19 ɓen kala yooɓi pitali mabɓe ko o brosso covid 19 vox populi ha joni arti oɗon ravage mo 3e vague jokki e wadde caggal kay suhaɓe to hosɓe joni nde ko joman deden walla mbiyenna débat deden ganduɗa woni ko kula e oɗon brosso covid 19 pathologie pulmonaire e gueɗe baɗe noon kono kay ina hattoji ni wiide ɓeɗon ɓe ganduɗa ko ardiɓe cellal ɓe ŋeeso no hannirta ni caggal kanna ene wayno de ɓeɗon jeyniyankoɓe vox pop ɓuuri hannde jumpude ko oɗon plainte mo Jamra waɗi faade on série mo ganduɗa tigui ene joué ɗo e nder leydi Sénégal oɗo saaha caggal infidèle joni de ko série goɗɗo yiyani wiye cirque noir noon ko gueɗe kantoriɗe taw kay ko jomumen ne jouat oɗon film ne ɓooro ɗum de woni ko tawte hen ɓe mbi ko police o noon nene yiilo ganduɗa ko producteur oɗon film kamɓe ɓeɗon acteur aji foof jounoɓe oɗon film ene wayno noon division spéciale de cybersécurité ene te peele mabɓe gam kay andude hol jouɓe oɗo film kono kay hol sababu mbaɗi ɗeɗon gueɗe kantoriɗe taw kay ko jomumen ɓoori ko yaadene kay e rendo men Sénégal ɓe mbi ko la guerre de 20 ans de Jamra contre les séries perverses ɗum ne tawi hen oɗon ONG noon walla mbiyen nguɗon goomu islamique ene daari hande darde langa gam kay valeur aji walla mbiyenna ɗum ko ganduɗa ko tanira men goppirino en ɗum ɓeɗo tigui jojjude nder leydi Sénégal ɗum woni darde Mame Mactar Gueye e wondeɓe mum ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde toto Abbas Sall kame Bart ɓeɗon rigui ganduɗa ko mbaɗi dénoncé ko manœuvre de pouvoir blocage ganduɗa kay ko ɗiɗon ko wiyete délivrance certificat de résidence walla certificat de domicile fraude et transfert ganduɗa kay électeur ɗum tigui woni ko Abbas Sall e Barthélémy Diaz cuuti hen kongi ɗum ne tawi nder heelo jeeɗiɗo nde jayde vox pop jaɓanen koti jeelo kode yeɓe gati koye gestion mo covid 19 ɓe mbi ko deltas de souci ɗiɗon ko kongi noon beñaɗi seeɗe ɓe ne tawi hen kongi oɗon o wiyete ko docteur Daouda Ndiaye appel à un renfort pour le hangar de l'aéroport Senghor ene wayno noyi ganduɗa ko ɓeɗon ɓe ganduɗa ko tawe toon alhaali ngeeso covid 19 gestion tigui ɓe noddi ballal faade mumen professeur Abdoul Aziz Diouf kongi mum tawi nder ndeɗo jayne o wi ko ɓeɗon rewɓe soyiɓe ene wayno noon ene ɓeɗa hulede ganduɗa ko gonko mumen tagi oɗo tuma ganduɗa ko variant delta ne jokki layde Ibrahima Hamidou Dème o wi l'État doit avoir le courage d'interdire les rassemblements religieux o wi ko ganduɗa ko laamu leydi Sénégal ene foti ƴettude pellital hadde tigui dente diniyankoje ɗo e nder leydi Sénégal ko kongi makko wona ɗi yamma ɗum ne tawi nder ganduɗa ko hello tata mo ndeɗo jayde le quotidien caggal kanna ɓe jillima to Tambacounda e hello mabɓe ɗiɗaɓe ɓe mbi ko Tamba ko suko debbo ganduɗa ko sanga nde waɗata guel kawguel baccalauréat e oɗon jamma sanga 1h du matin ko nden tigui ganduɗa ko hefti suba ko yeehi oɗo baccalauréat Allah hokkimo fartange ganduɗa ko waɗen réussir ɗum ne tawi e nder ngoɗo hello ɗiɗaɓa jayde le quotidien Soleil e natalla lamtoro Bourguédé Macky Coumba Thimbo ene wayno de hoorejo leydi ko kanko tigi ardina indice 2021 de bonne gouvernance ganduɗa kay ko jogogal moƴƴal leydi ene wayno ressource naturelle aji ɗon ɓe mbi ko excellente note du Sénégal Sénégal de heeɓi hen jencude moƴƴude avec 82 sur 100 ene wayno noon leydi Ghana ganduɗa tigi wonno premier en Afrique 2017 leydi men Sénégal hefti minde kono kay waɗi taclé oɗon Oscar mondial yadde tigi Norvège hettude yesso ɗiɗon leydi Norvège e alhaali tigi bonne gouvernance ɗum ko ganduɗa kay ko fartangi wiide jeynaɓe Le Soleil faade ganduɗa ko on biteɗo hoorejo leydi Macky Sall ɓe garti ha joni hello mabɓe sappo e nayo e série télé mo ganduɗa ko attentatoire aux bonnes mœurs caggal infidèle Jamra kay yiiɗi ko oɗon série biteɗo cirque noir yo dartono hannirta ni gam kay yadani e rendo men Sénégal l'observateur e natal Ndamal Kadior kono kay on hoorejo conseil économique social et environnemental wiyete ko Idrissa Seck ene wayno ɓe mbi ko sur les traces floues de Idi wonko makko to France tuggude lewru juin ha joni kono kay holko sikka hen walla mbiyen holko huula hen séjour makko to Warwick Paris Hotel ko ganduɗa kay to woɗɗani Champs-Élysées to wonde tigi ganduɗa koye oɗon famille makko ɓe mbi ko supputation sur son état de santé gonka makko kono kay cellal makko holko saabi nde deƴƴere ko ɗum te addi fayre wiide jeyne koɓe l'observateur kanen tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayne kono kay Yankoba Diatra holliti Idrissa Seck ala tigi ko heeɓiɗimo kono kay ko jaaɗo foftiyade tan ɗum nde woni ko nawi ɗum kono kay ɓe garti oɗon série biteɗo cirque noir série mo ganduɗa yadani rendo men Sénégal ko yiite hen ko walla mbiyen ɗiɗon image uji ko hollita e oɗon bande annonce wona de ko nafata rendo men Sénégal ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde l'observateur de subaka ɓe garti ha joni ganduɗa ko ala haaliya une vraie entreprise criminelle se cacher derrière de faux profil Facebook ene wayno noon e nder ɓoggi karala kessa ɗo e nder leydi men Sénégal
nogas tato ɓiɗɗo leydi Nigeria kañum tigi woni ko fawa jungo taw kay fayɓe jungo ko DSC mo mbawo toon DSC to mbawo ene woni noon alhaali oɗon noon ko chantage sexuel ɓe mbaɗatno faux annonce et usurpation d'identité e nder oɗon réseau mo ganduɗa tigi ɓe mbaɗi ɗum installé e nder galle mo ganduɗa tigi ɓe ɗowi ɗum ko ɗo e Sénégal taw kay ko ɗeɗon oɗon nder oɗon galle ɓe mbaɗata ɗeɗon golle bonde ɗum nde tawi nder hele joyeɓo nde jayde ganduɗa kay ko libération ɓe garti e worgo oɗon biyeteɗo Penda Kebe mo fitana mum yoɓa to Ziguinchor ene wayno ɓe kolliti oɗon gorko mo ganduɗa ko Yetta Diouf mo ganduɗa kay ko kanko oɗon no wonduno saga nder oɗon jamma ene wayno de ko nden tigi o duña o yani nder oɗon canal kono kay oɗon gorko holliti saga nde losko nde o wonduno e Penda ha Penda sami yani oɗo canal ko nden o hoddi galle makko o deƴƴi o leeli o ɗaniya ene wayno noon nde Penda yiita itta e oɗo canal tawama tigi ganduɗa ŋacci ina e dande mum kollitoji tigi Penda koye haare wonno wadde mbiyanna en desini ɓoya losko ngone jokki alhaali wargo Penda ganduɗa ko Kebe ɗum ne tawi nder hello joɓo nde jande libération guddiren jaydi stade ene wayno noon ɓe garti alhaaliya oɗon no gorko mo Bambali dossard 10 mo Liverpool kono kay 10 mo leydi Sénégal wiyete ko Sadio Mané o je suis prêt physiquement gono kay ɓandu makko ne jaaɓi omo softi e oɗo saison gam kay wadde saison mantiniɗo kono kay wadde golle payudi nde kene hokkitamo confiance to Liverpool caggal kanɗe ɓe garti ganduɗa kay ko oɗon keblo baro leydi Sénégal Aliou Cissé o wi ko changement de gardien avant le tir au but ene wayno Aliou Cissé doit s'inspirer au duel un atout psychologique important si le premier gardien est le meilleur ɗum noon tigi alhaali baylugol gardien so tawi tigi yahama tiro be gueɗe baɗe noon ene wayno ɓe mbi ko Aliou Cissé ne foti tigi ganduɗa ko ñimbiɗe on wiide Thomas Tuchel wonda ko entraîneur mo Chelsea ɓe garti joni natalla on gorko le diable rouge o wiyete ko Romelu Lukaku mo ganduɗa tigi transfert cumulé Lukaku quitte l'Inter et revient à Chelsea o mima oɗon kolopo to anda to o ganduɗa kay ɗo andano no fewi woni Chelsea les Blues musidɓe tedduɓe yeeɓen koɓe ayo Pindi TV ko ɗo min kaddete moon oɗo subaka en ganduɗa kay jettina no fewi Samba Diop to karallagal kono haade men waynodirde oɗo ñalawma aljuma en gartat e ganduɗa kay ko oɗon mboros Covid 19 jokkuɗo leyde kono kay e oɗon variant delta jokkuɗo ɓeɗon rewɓe soyiɓe e wiide ha joni ganduɗa kay cowiɗo ene farowi wadde mbiyanna ñakkude ɓeɗon rewɓe daɗe hen dande hen ɗum koɓe ganduɗa koɓe tambi walla mbiyanna ɗum koɓe ganduɗa kay koɓe coowi wadde men ko hunde hato jinde walla peccoɗen e peeje yurmede faade mabɓe kono kay rentinde ɓesgu Sénégal nde hormotoɗen kuule dentorɗe en jetti no fewi ɓen ɓe ganduɗa ko rewdiɓe gueɗe Pindi TV mo wine lima noon juuma en jetti ko wayno Aykon Sy ko wayno Ceerno Liya ko wayno Ifra Sadio Bayana ko wayno ganduɗa ko Maymouna Bayana e Sadio Sow en ko wayno nenamma lelɗo Sy ne tawi to France Adama Ndongo ko ɗo e marché HLM gorko mo Sinthiane Sinthiou Garba en calmini juurimo seeri ganduɗa ko Gogo Bouɗi ene wayno noon en jettimo no fewi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum tigui wonno komin gaddan noon e oɗo subaka aljuma en ñaguima jomiraɗo joni mbaɗe bawɗe kala ko mbawɗen rewde Allah e nder yontere nde yo jaɓanen kala ko mbawɗen hen tatade wofdemo yo yaafo en fi sabilillah en mbi juma moubarak communauté islamique ɓen julɓe wiyo bachar an la ilaha illallah to karallagal to wonno kon to Ibnu Mamour Diop gorko mo maggama e litama ɗo e haalirde nde ko Moussa Niang musidɓe tedduɓe aadi men e kabaruji ko ñalawma altine Allah jarama on jarama